E musidɓe tedduɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray mi salmini on nokku kala ka wonɗon, miɗo lando si non e jam, miɗo lando kadi si tawi on fuɗɗi horgol lewru suumaye ndun. Allah tawni en hikka, yo o jaɓan en, yo o tawnu en kadi ko feewi, ɓe tawaɓe en ka, hara ko yaafaɓe, o yarlo fatiɓe men ɓe. Haray nde jonde men ɗo, miɗo weltano on jokkitagol Facebook en live on. Hari nane mi tañƴini hari sonko no wodi no gasara ɗo no hawri. Miɗo carna on juuragol lan sa'i wo sa'i. E haray e men kadi na way si tawi haray sa'i wo sa'i miɗo yiɗi arugol ɗo e fi yewtugol, kono haray wonde mo kala ko jindata ka hoore mum haray no mapini ɗum. Ko ɗum haray hande miɗo fala e yewtu masala, mi tañƴini mo hitti, ko yowiti e nawnuɓe ɓen, sonjiɓe ɓen, sonjotoɓe ɓen fi wano korka. Haray ko ɗum ɗon falɗe yewtude. Haray noon korka ko hunde waɗɗinde Allahu on daali. Ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykumu siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hey ko ono yo gomɗinɓe, korka kan lewru suumaye ndun farlama e hoore mon, waɗɗinama on. Wano ɗum waɗɗinirano yimɓe adiɓe ɓen, adiɓe on ɓen, jo on hulay rentoɗo. Joni noon, hiɗen andi haray korkay no farli kala julɗo. Hellifaaɗo, timmuɗo hakkil, mo alda e haɗayɗi horugol. Wano debbo fiiliɗo, ma wonɗo yiwde ƴiƴan ɓesungo. Ma newinanaɗo, wano ko wiyeteɗon setejo, ma nawnuɗo. Kono haray hunde wotere hino mapini moƴƴa, wano ka me'en, hino wodi maruɓe ko wiyete kon nawnaje, wano sukkar, wano nawnare ɓooƴe, ko ɓeyna insuffisance rénale, insuffisance rénale. Ene, ɓeɗo hiɓe wawi horde, ka si ɓe hoori ko en ɗon ñawure mum, ka si ɓe horali. Miɗo ɓuri e tañƴinade ko masala mo hanuɗen famugol tentini on ndu lewru sumayɗo, ka buy e nawnuɓe yanata ko wiyete kon koma. Miɗo ɓuri e tañƴinade ko masala hittuɗo lan, hittuɗo on, hittuɗo ɓeygureji men ɗin en fof. Haray mo kala men yiɗa yi'ugol wonde babiraɓe mum, ma neniraɓe mum, no yaniri ni koma tawata on tigi tere makko ɗen fof ɗatay, o ronka fayda no immorɗa. Haray ko Allah wona rewede. Joni noon jentoɗen ko hen ɗum bindi ɗin yewti. Allah on daali ka deftere makko teddunde, nane ko mi jangani ko Suratul Baqara. Allah on daali, "Wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar." Goto o laatiɗo hino nawni, ma himo e seteyagal, voyage, haray ko yo o ñaamu, o yoɓitoya e ñalɗi goo. Allah on kadi, Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Inna Allaha yuhibbu an yu'ta rukhasahu kama yakrahu an tu'ta ma'asiyatuhu." Nelaɗo haray hino yiɗi, on, Nelaɗo maaki, Allahu on no yiɗi nde newanɗe makko ko newinanta kon julɓe ɓen, o hayfinana ɓe nde julɗo on arata ɗum ɗon. Ko wano o añiri kadi yo goɗɗo aru maayo ko o yeddirte kon yo are. Ko holli wondema si Allahu on newinanima, hayfinanima muradu nde o fawnoma, haray hino moƴƴi an kadi jaɓa ɗum ko Allahu on hayfinanma. Joni noon, mo nawni, nawnuɗo, en jangi aya on, ko wondema mo nawni, haray hino newinana ñamugol, o yoɓita e sa'i goo. Nokku goo kadi Allah on daali, "Wa ala alladhina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin." Ta'amu masakin, mi ɓurata ñinade. O wi'i, wono ɓen sonjorayɓe horugol, ɓe ɓittora moƴƴa, ma ɓe wawata horugol, woɓɓe watta la. Wo haray koye ɓe ñaamu, ɓe sottitoroya ñammingol miskino. Haray noon sen ƴetti ɗeɗo ayeje fuu, haray ko ɗum ɗo e ɗi hadisaji ɗo ko holli wondema haray no woodi newnanaɓe ñaamugol. Ɓen non newnanaaɓe ñaamugol wi'uɗen ko wano nawnuɗo. Nawnuɗo non hino ƴetti pecce tati. Nawnuɗo mo hoorugol battinta e mum, wano goɗɗo mo durma, maa mo muusu ñiire, maa mo ley reedu ɓoyli seeɗa, maa mo muusu kollum. Eɗen anndi ɓee ɗoo hiɓe waawi hoorude, tawata hara sonjaali ɓe, ɓee ɗoo ɓe tawaaka e newnanaaɓe ɓen. Hay fii kala ceernooɓe goo wi'ay wondema ɓe naati wa alal ladhina yutiqunahu. Kono hiɗen anndi ella ko ñaawor, ko ɓen taw Allah ko fawi ɗon ñaawoore nden. E newinangol goɗɗo hoorugol, e angal hoorugol, ñaamugol, ko sonja jokkayɗo mo. Si tawi non hara on tigi no waawi liɓude, haray oo ɗoo o tawaaka e nde ñaawoore ɗoo. Ɗimmun ɗum, hooroowo tawata himo nawni, kono hino waawi mo sonjude seeɗa. No waawi mo sonjude, kono hatta mo waawi liɓude korka kan, ngurndan makko ɗan kadi tawata arnanaaki goɗɗum goo. Oo ɗoo himo añaa hoorugol. Mojobere tammere nden, ko aaden tawata si o hoori himo waawi sonjaade moƴƴa. No waawi wonde addude toode sabu o mayde. Oo ɗoo haray hoorugol makko ngol no harmi. Hoorugol makko ngol wi'uɗen hino harmi. Haray ko ɓuri mo kon e moƴƴande, ko moƴƴani mo kon, ko yo o ñaamu. Ɗum hino wayi wa yimɓe nawnuɓe ɓen sukkar, yimɓe marɓe ɓen nawnaare ɓooƴe, insuffisance rénale, insuffisance rénale, hara ɓooƴe maɓɓe ɗen kelɗa. Ɓee ɗoo, ko wayi wano ɓee ɗoo, haray kamɓe on ko yo ɓe ñaamu, ɓe eta. Ma ñande woni ɓe ndikkoy wo ɓe yoɓa. Si tawata hara nawnaare nden. Haray non buy no ton, ɓe saloto ñaamugol. Haray yo ɓe anndu Allah ko rewirte, ko no yiɗiri non, e no o newironiri non. Mawɓe men ɓe mbuy, sa yewtike ɓe, ɓe jaɓata. Kono ko Allah fawi korka, ko kanko kadi newinani nawnuɗo, tawata wonki makko kin waawi heebaade ñaamugol. Haray Allah on tigiri ko daali, "Wala tulqu, wala taqtulu anfusakum, wala taqtulu anfusakum," wota on warto. "Wala tulqu bi aydikum ila tahluka," wota on ƴettu naɓon juuɗe mon ɗen naɓon e halkaare. Haray ko torondirte. Kala marɗo mawɗo, ma musiɗɗo, tawata himo jogii nawnaare haɗaynde mo hoorugol. Haray ko yo yeeto on tigi, ma o lanndo ceernooɓe ɓen. Hino annda nawnuɓe ɓen sukkar fof hinaa e daraja gooto ɓe woni, hinaa e nokku ngootu ɓe fof ɓe woni, ɓe serti. No woodi fuɗɗotooɓe hara ɓe waawi liɓude. Kono hannde hannde e lebbi suumaye ɗin, lewru suumaye ndun, saa'i o a nanay mawɓe, neeniraaɓe, ko ɓe yaniri ni koma. Haray ko muraadu yurmundu, ɓe sonjo, ɓe sonja yimɓe ɓe kadi ɓe ɓe wondi. No woodi woɓɓe yanooɓe ka ñalli arani, no woodi ka sakkitoru. Haray ko torotoɗen sifa o video ɗo, ɗen tori yo jama on saakitu mo. Tindinɗo e moƴƴere, hino wa'i wano huuwuɗo nde. En alaa warude ɗum ɗo fii hollugol ganndal, fii wasagol, kono ko fii tawegol e ko wi'etee kon dandugol wonki. No gasa, si a senditi o video ɗo, tawa marɗo sifa nde ɗo satteende, an kadi haray a tawaama e ko wi'etee kon danduɗo wonki. Allah on daali, "Wa man ahyaha fa ka annama ahya nasa jami'an." Kala danduɗo wonki hino wa'i wano danduɗo aduna Allah on fop. Ko wano non kadi kala warɗo wonki wooti, wonɗo sabu wonki hino wa'i wa si tawi ko windere nden fop o woni ko o halki. Haray ko annditeten ko wi'eten labtaniiji men ɗin hiɗi heewi e suumaye. Mawɓe men ɓen hiɓe yiɗi diina Lislaam, hiɓe yiɗi Allah, hiɓe yiɗi laahara. Buy hara hino ɓitti tawde hiɓe ñaamude ñalorma suumaye. Kono haray en annditu ko Allahu on fawi suumaye. Ko kanko kadi newini wonande sonjotooɗo, haray fii yo o ñaamu wano ko wi'etee kon nawnuɗo. Si tawi on tigi jaɓiri ko Allahu on newni kon, newinani mo kon, hayfinani mo kon, himo mari kadi baraaji, ko sabuna haray o mara annuye ko wi'etee kon anngal hoorugol. Allahu on yoɓay anniye on saa'i on tigi ronki. Haray ko ɗum ɗon torondirten. Etoɗen ta taw ko korka men kan, huunde nde Allah on hayfinani en, en fof ma mawɓe men ɓen, ma neeniraaɓe men ɓen, tawe hara ko ɗum ɗon wallinta ɓe ka labtaani koma, tawata mo kala no hanɗi, mo kala hino jindi. Haray ko ɗum ɗon torondirten, kala haray no tora saakitugol oɗo vidéo, ma yottinoygol, ma annditinoygol e fee ɗum ɗon. Kono haray non ko yo on tigi lanndo docteur ɓe ɓen, tentini noon tawi hara docteur jo julɗo nunɗuɗo hino e mu'um, ko jonna ɓe diisinagol. Ma o yeeto ɓe ko honno ɓe hoorirta. Haray ñande goo kadi en artay wowlen ko henɗum piiji ñawndigal waawata sellude e ñalorma suumaye, e ko henɗum waawata e sellude. Haray ko wi'uɗen oɗo vidéo ko waɗanɗe honno, vidéo o live ɗo ko waɗanɗe mo, ko anndintingol ko yowitii e fii hoorugol wonande nawnuɗo. Mi arta, haray ko noone tato e hoorooɓe, hara ko nawnuɓe woni. Nawnuɗo tawata hoorugol ngol soñjataa mo fus. Oɗo o tawaaka e newnanaaɓe ñaamugol fii kala himo nawni. Wi'uɗen wano marɗo durma e marɗo wano muusu ñiiƴe, ma kollu, ma feɗa, ma peɗaku. Ɗimmo on ko hooroowo tawata o soñjoto moƴƴa, kono wonata wallintaa mo, ronkintina mo few. Oɗo kadi mo aña hoorugol. Ko ñaamugol ngol wonani mo sunna. Si tawi woni haa iwoyi tawata himo waawi yoɓude, ma tawata hara si tawi ko ko jokkondirta, haray on tigi no waawi etugol. Ɗum ɗon kadi lanndete ceerno ɓen hono feƴƴirta. Tammo on ko tawata mo hoori, o soñjoto moƴƴa, hino addatode wondema maygol. Wano marɓe ɓen sukkar, marɓe ɓen nawnaare ɓooƴe, insuffisance rénale. Haray wano sifa ɓee ɗoo fow, ko wi'uɗen kon, haray hoorugol maɓɓe hino harmi, ko sabuna lorray ɓe, hino waawi ittude wonkiiji maɓɓe, hino waawi wallinde ɓe, hino waawi wonɗinde ɓeynguure, hino waawi wonande ɓe sonja. Haray ko ɗum ɗon torondirten, ko yo en saakitu o vidéo ɗo, jentinon mo mawɓe men ɓen, ko yiɗuɓe Allah, yo Allahu on jaɓa ɓe. Si tawi non on tigi anndinaama o salike, wonki ken ari, haray ɗen huli ta taw e ñaawoore wartiiɓe, haray yo Allahu on dandu en. Ko min ɓuri a wonduno e mon, eɗen tori Allah yo jaɓan en korka men kan, yo o newnan en hoorugol. Nawnuɓe ɓen yo Allahu on ndikkin ɓe, ɓe waawata ɓen hoorude, eɗen tori yo ɓe etu, si tawata nawnaare nden hina tanƴinaande sellugol. Si tawi nawnaare nden ko tanƴinaande sellugol, ko yo on tigi accu haa suumaye on maaya, si tawi weeɓani mo o yoɓa. Yo Allah on ndikkin nawnuɓe ɓen, yo Allah on faato ardiiɓe men ɓen. Haray ko min ɓuri ya, yo Allah on waɗu barke mon. Miɗo tori kadi Allah on yo o waɗo baraaji kala saakituɗo o vidéo ɗo, o tawa e ko wiyetee kon dandugol wonki. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.